Musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal. Haray no yirɗon men ni, hannde kadi musidɓe, haray yiɗen ka meɗen tayre. Haray ko Mariam Touré, journaliste jonɗo ka meɗen Mamoun, présidente mojobere men nden assistance humanitaire d'urgence. Haray no hewti ka meɗen tayre musidɓe, haray ko teddugal e moɗon kaka juulirde meɗen wonɗen e yaade. Haray hiɗen anni darnugol o jaami meɗen fii waltagol baabiraaɓe meɗen ɓen, kono musidɓe ndaare golle. On tini musidɓe, c'est pas une chose qui est facile. Regardez ça. Haray ko camion adduɗo on, haray ka e njani ɗen ni. Barki Diallo ɓe julɓe Allah wonɓe tambitaade mojobere men nden assistance humanitaire d'urgence. Hannde kadi musidɓe ko teddugal e moɗon hiɗen ka meɗen tayre. Haray imaginez-vous, regardez ɓe gila bimbi no yalti addugol ɗum ɗo. J'ai décidé de quitter Mamou, venir réceptionner les camions qui vont nous envoyer les agrégats. Mais oui, la route, elle est impraticable, mes amours, hein. Wow. Maître, on jarama. Keke. E wawa rewa ɗo. C'est pas facile, abo mi rewra to. Musidɓe ko teddugal e moɗon, haray tanti Dieynaba wontiran ɓen ka meɗen Belgique. Haray meɗen weltani on, meɗen jarni on ko moƴƴa ko fota wona seeɗa. Moƴƴi julɓe Allah ɓen fof walliti e men ɓen ko teddugal e moɗon, haray hiɗen ka meɗen feno say ɗo tayre. On jarama maître. Ça va, to maître ma? Ko ɓee ɗo addani men kaaƴe ɗen. Ye. Accane men yo ɓeya. Maître on jaara. Acce, acce, nani. Ee. Men sikkano laawol ngol ko ni way yaafe. Ko minen addan ɗon ɗum ɗo. Mamou. Mamou centre. Boulbine. On e jam? Oh. Julde. Julde ko ɓiɗɗo kotan ɗo. Koto baabe. Oh, mi anndaa ɓe. Ala hannde on no wi. Jago esiraaɓe. Jago esiraaɓe, esiraaɓe wakkile awa. Esiraaɓe no warruɗo. Esiraaɓe awa wakkile yo esiraaɓe. Ko mi gollini esiraaɓe ya. Accane lan. Ko ɓiɗɗo koto an. Ah, goonga. Mi anndi taali o. No hay fii. Esiraaɓe ala ko jaami on faalɗen darnugol ɗo nani. Oyi, hey ko mi naadi on ñamu accane lan. Non. Yes. Tu as vu? Ça tient. Camion wan birkingal ngal ɗo yiltitike. Ye. Esiraaɓe ara on seetinaali. Ko oɗo chargement tu wawɗon addude hannde? O wawa yiltagol e ɗe loope? Esiraaɓe, yaafane lan doggu dey. On anndi mi yiɗa soññugol esiraaɓe am. Yaafe doggu dey nani. Waaw. Mi anndi. Jooni minen, minen yaade kana yeeso. Min ƴetta image birkiije ɗe. Piye may. Acce, acce, nani ɓeya. Ye. Hay mi anndi taali ɓe ari, wallahi. Ko fewi. Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence. Waaw. Est-ce que wawa, est-ce que mi seppata ɗo tan mi yamɗo? Doyi. Ye. Wona musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, haray ka meɗen teede ni. Haray ko teddugal e moɗon, musidɓe on fof moɗon. On fof yiɗon tora ballal, faalaɓe wallitaade ɓe fii en darno o caami meɗen ko baraji wodani en. Regardez combien de fois la route elle est impraticable. Mais de toute façon, nous avons décidé de venir satisfaire les parents du village. On fof hiɗon tori ballal, ɗon tora ballal. Ciment no woodi ko soodete. Piiji buy no woodi ko soodete, musidɓe. Fer soodete, maçon ɓe yoɓete 15 millions. Chacun peut quelque chose pour démarrer ses travaux, mesdames, messieurs. Haray on fof hiɗon tora ballal, mi yeggitaali hay e gooto. Par la même occasion, je vous rappelle aussi pour l'école de Kouredi. Haray on fof hiɗon tora ballal, musidɓe, ko teddugal e julɓe ɓe fof. Haray comme vous le voyez, déjà, haray partenaire ɓe buy woni ko walliti men, musidɓe. Haray meɗen weltani yo, meɗen jarni on. Haray ko non woniri feno sayi ɗo hannde kadi en addi birkiije 2000 briques. Ɗum ko yahay ɗum 3 400 000 francs de nos guinéens. Parce que ɗon anndi birkiire wootere ko 1700 000 accirani lan. 1700, pardon. Anndi ɓe kadi yiɗi keɗo ay. Kono anndi ngal ɗon ko karma ɓe mari. Ko deux poñƴe ɗen non. Ɓen ko soññino ko ngari ko feƴƴino ɗon. Ɗum to jaami. Musidɓe, birkiije ɗen hannde kadi en addi 2000 briques. Hannde gila weeti ndiyam ko saali. Gila weeti. Même nous, nous avons risqué pour venir comme ça, je jure. A juuli? On ɗo heɓuɗa ndiyam? Musidɓe, o yi birkiije arɗe ɗen hannde. En timmini ɗo 4000 briques, ko teddugal e moɗon musidɓe, onon tawdaɓe e ɗum ɗo fof, moɗo yo Allah hokku on baraji muɗum. Ko ɗo woni ngal leggal musidɓe, haray ka lenge un tayre. Haray ko teddugal e moɗon musidɓe, regardez ce qui se passe. Ɓe nan téléphone am vert jonno nder ɗon. A ndiyano ɗa, mi salli gorto ɗan ɗon. Na on ɗon téléphone on ko nder sakka. Kono waɗituɗa julɗa. Andi ɓe soñji keɗo? Ko ɓe birkiɓe ɓen no andi ko deux pont kañum. Musidɓe, onon wonɓe suivre assistance humanitaire d'urgence, hara en yewti ka meɗen tawde ko teddugal e julɓe Allah ɓen fof. Donc déjà heɓi ɗo 4000 briques, haray o intini ko ɗe to birki yewno ko aduna ɗen somi e kiyanki. Haray hannde kadi hino birkiji ko adduɗen ko musidɓe, ko teddugal e moɗon. Haray ko teddugal e moɗon e musidɓe. Haray no mankani en noon kadi 1000 briques, parce que birkiji ko darnirten kon ɗo ko 5000 briques darnirten ɗo jami meɗen o musidɓe. Mo be ko wawi o waɗa ɗum noon, siko sodugol panneau, siko sodugol tapis turc, jiɗin tapis goto ko 1 400 000. Musidɓe, ko teddugal e moɗon. Si tawi kadi woni kadi kala ko faaɗon, siko peinture on soduɗon kene, siko joddi maçon ɓe yoɓuɗon kene musidɓe, haray ko teddugal e moɗon. Ko ɗum woni won ko addi en ɗo. Haray ko teddugal e moɗon musidɓe, koye wallindir wawen e darnude o jami meɗen. Allah maɗo subhanahu wa taala on wallito e uya yoy. Waaw. Facile, hein? Waay. Waay. Umaru. Ko addi en ɗo. Nanu ɓe. Ɓe yi sonja hannde, nani? Waay. Waay. Ay, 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 tarameji ɗi. Waay.